no wayni ko rendinto fulɓe hannde ko ceerno tijane ko mbaalo ko haalno ko ɗum ɗon wawi rendinde fulɓe woni toppitade ganduɗa honno ɗemgal ngal windira honno gande ɗe pirda ganduɗa e nder ɗemgal ngal taw ko ngandunɗen ko e taniraɓe men e pinɗen ko tawɗen ko taw ko nafata ko hen ko taw en wawi waɗede e nder ɗemgal ngal taw en wawi windede taw fulɓe ne gandine koye mumen fulɓe ne gandine koye mumen saabu ɓuuri bonde foof majjuɗo joom foow so tawi neɗɗo janggani taraani ɓeydi hen konko ɗum hawni woni orgueil konko soko tawi ganduɗa jangguɗo yeehi janggi janggede fof janggi ɗum ke ɗemɗe goɗɗe ari ala ko liggorto wona ɗen ɗemɗe te yiiɗa tellade ganduɗa he leñol mum en fulɗe noon ɗemde he ɗemgal ngal ha ɗem hocci ko to wawa leñol ngol wawa ɗum famde ando ko yaate koye aduna te kadi wondu hen kadi e kon ɓeɗo ɗiɗi kadi ganduɗa leñol yaade majjuɗo joom kongo e gandu joom kongo taw gandal mum ngal wawa yettade leñol ngol ɗum wanno min e muttuɗo mi ñandi chercheur sénégalais en ɓe wittiyankoɓe sénégal mbaɗi batu men moɓidira gadnam hitande ujunere temedde jeetati capanɗe jeenayyi e joyyi capanɗe jeenayyi ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati e joyyi min mbiɓe on ɓami wittude guelo ifan fewda kono yimɓe sénégal ɓe foof mi janggani hen foof anda ko jaa on bindi defte on mbaɗi thèse uji enen université ji aduna ɗi kono hay goto hen anda ko mbinduɗon gande joguiɗon ɗe mbaɗe ɗum e ɗemɗe ɗe janggane yimɓe ɗemɗe ɗe ɓeeɗa jangga ngar kawre moon ƴetton gandal joguiɗon ngal lowone ɗemɗe ɓeeɗane jangga ɗemgal ngal mbawa windude mbawa lowde haqqillaji mum hande rendinte fulɓe andin ɗumen moni kañumen rendinte fulɓe andin ɗumen ko foti ko hirinade ko ɗum woni aduna hande oɗo yarata ɗo wawata nafde yimɓe tan eɓe ganda ganduɗa ko nafata ko ɓe jagga hen woni rendude enɗam mabɓe ɗam ɓe daro hen ha tiiɗ ɓe gañani leñol hay gotol noon oto ɓuddu yimɓe uddito ene heewi ko gañ fulɓe wi nde minen tan so leñol uddima tan fiyata tawi wiyata ken ɓurno e leƴƴi keddiɗi so leñol ɓurnima tan fiyata enen noon en cikka leƴƴi fof kenen ɓuuri ɗumen ɗum ko musiba saabu ko yirnade hoore mum añde so tawi ɓen noon añɓen piyen ɗi mbiyata o ko ɓalejo o ko boɗejo o ko toroɗo o ko cuballo o ko pullo yara ɓirdugal ala ɗi piyat foof ko haltore ɗi piyat pullo woni kalowo pular o woni pullo ndeke noon on ɗi piyat siɓe gayni noon ko heddi ko hen ɓe pecci ɗumen ni anɗi men ɓe gollori gila hanki taw wona hande ko hande funginima heddi noon ƴeewen noon no mbaɗirten enen ne beelen jokkatan fuuji ñande fof enen piye ala fof ganduɗa ɗo gonɗen e leydi keewal men wontoon ganduɗa keewal fayidingal so wona keewal ganduɗa gayingal ɗum ɗon noon honno mbaɗirten tan ko jokkude nde waajade jamma e ñalawma mi waajo ha weeso Oumar Gaye ummo waajo ha weeso Ibrahima Tongan ummo waajo ha weeso Mamadou Salo ɗo waajo ha weeso goɗɗe gone waajade ha weeso so ɓooyi yimɓe seeɗa gumminti leñol wona leñol fof diiro tan ummo ala neɗɗo goto walla yimɓe ɗiɗi walla tati en mbawi ɗowde leñol ha ummo en wawi so tawi heewi ha ɓurti boom wontata hankkadi yangue hay goto anda ɗum wayi wontata jegregue yeegal yimɓe cikka ko ɗum folklore ɗum koɓe mbiyata ni folklore ko fijirde joni so tawi ganduɗa jomumen daari hen tan en gato leñol ngol soko Allah jaaɓi
eno wayni ganduɗa ma Allah walluɓe hen darade nde tan anduɓe ngar ɓe gandaɓe jaaɓi janggude jibnaɓe goppa sukaɓe jangga ɗemgal ngal tengti noon e yiilam ngal en gonɗe leyɗele tubakoɓe ko Samba Taliji tan so jeeyi ha nayi wi gasi berleɗa ɓiɓɓe men gonɗon dokke nationalité française soko dokkam ne mbawa ardade ɗiɗo leydi oto jomum jooɗo mukka ha sikka ma won français ha wawa ardade ɗiɗo leydi ɗum koɓe serraɓe mbiyata ko séréen cosaan on tan ardo serraɓe kono séréer refo rek on kam wawa ardade serraɓe tulu ko ɗum Amérique to ɓaleɓe hewɓe ganduɗa goni maire uji goni foof kono noon wona naftoɓe